Musidɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al amin, wa ala alihi wa ala sahbatihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka wonɗon e nder aduna on, haray Oustaz Taib salmini on. Haray ko programme exercice Umra 2025 on. Haray inchallah rahman, haray meɗen ka laawol fewndo meɗen à l'aéroport international Dubai. On ɗo ko ɗon mi wonni ni. Haray inchallah rahman, min embarkoto ɗo ko neeɓa, si Allah jaɓi, e mi yaha Madinatul Munawwara, inchallah. Haray ɗe wondi ɗo e Alhaji Abdourahmane Sow, Bandegeya Fria, partenaire ɓe men molnaɓe e Côte d'Ivoire ha hewti Fria. Haray ko menen fof woni setodade. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, e umra on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, eɓe maaki fii muɗum ko mawni, fii muɗum ko moƴƴi, parce que umra on mo waɗi mo no haaniri non, Allah subhanahu wa ta'ala yawtanay mo bakkatuuji makko ɗin, o naada mo aljanna. E umra on non, ko hakke maa ko fii muɗum mawni, ka français ko ɗum wiyetee le petit pèlerinage. E ziyaraaji no waɗe e mum, argol yiya batteeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yiya ka Nelaaɗo on belnaaɗo on Madinatul Munawwara, juula ka juulirde maɓɓe, juula ka haram Makka ka tawata waqutu gooto ɗon. Si goɗɗo juulay ɗon, o heɓa baraaji waqutu gooto mo goɗɗo juuli ɗon, ma o juula waqutuuji 100,000, so o heɓa ɗin baraaji ɗon. Ɗum ɗon fof no ton. So ari kadi ka Masjidu Quba, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kala salligiiɗo ari ka Masjidu Quba juuli darɗe ɗiɗi, o windante waɗɗo umra jaɓaaɗo. Ɗin moƴƴereeji ɗon fof e maana ino e oɗo umra. E yi'ugol batteeji ɓen, yi'a batteeji ka sahaabaaɓe wattina, wona ka berɗe Baqiya. E ko yaata sahaabaaɓe 900 ino wattina ɗon. Taa ko sahaabaaɓe koohooɓe tedduɓe kadi. Ko piiji ɗi no hiccinɗinna ɓernde neɗɗanke, wurnita maandeeji Allah ɗin, wurnita kulol Allah ngol e neɗɗanke on. Ɗin nokkeeli woni ko e nder Makka, woni ko e nder Madina on. Ɓay hiɗen anndi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina." Daali arande suudu waɗaneede yimɓe ɓen ka Allah rewe ko nduya Makka. Ndun non ko suudu waɗaandu barki e maandeeji Allah moolanaaɗi hino e nder muɗum, no jeyaa e muɗum ka Annabi Ibrahima arno ɗon dari juuli. Maqamu Ibrahim. Allah daali, "Wa man dakhalahu kana amina," kala naatuɗo e ndin leydi, haray on tigi woni hooliiɗo, holniiɗo. Haray ɗa hoolii ka ɓanndu maa, ɗa hoolii ka wonkii maa, wonkii maa kin no daɗi, a hulaa tufeede, a hulaa yenneede, a hulaa piyeede, a hulaa barmineede, a hulaa wareede. Ko wonɗon kon kañum kadi ko diina laaɓo ka pos, ka jilɓaa, ka jillaa hay e huunde, ɗa hoolii ka finde maaɗa, ka dewal maaɗa, e ko wonɗaa rewde Allah kon subhanahu wa ta'ala. Ɗin hoolaareeji fof hino, ɗi maana hino e nokkeeli ɗin. Nokkeeli ɗi anndanɗaa hoore maa, ɗi wurnitay ɓerɗe neɗɗanke on, ɗi heyɗintinna gonɗinal makko ngal e kulol makko Allah ngol. Ɓay ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Dhalik wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub." Kala mawninɗo ɗin maandeeji Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum dey ko jeyaa ɗum e ko ɓerɗe ɗen hulata Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, haray en hamdilike, yetti Allah subhanahu wa ta'ala. E hiɗe weltano musidɓe meɗen ɓen partout ka ɓe woniri e nder aduna on, sabu yimɓe ɓen no nootaade umra on moƴƴa, tentinima noon sukaaɓe ɓen. Hari ɓaawo ɗo umra e hajju, ko mawɓe nayeeɓe ronkituɓe tun. Jooni a yiyay ɗo sukaaɓe ɓe moins de 30 ans, hay ɓe moins de 20 ans hino yaha, itta e mbuuɗi muɗum, finance immo yaha, ara juula ɓaawo ɓe ceernooɓe, e jento nde ɗo Alqur'aanaare, ka nde janngete, janngin selluɗo, bi maana jento ɗiɗo konnguɗi, ɗiɗo darsuuji, ɗiɗo waajuuji, e karamokooɓe koohooɓe tedduɓe, bi maana e ɗen leyɗe. Haray ko ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbu samawati wal ard, bi maana e waɗanɗo en bi maana ka ɗo diina, tawa ko diina goonga ha, diina ka anndanɗaa hoore maaɗa, diina ka anndanɗaa hoore maaɗa, ko diina ka anndanɗaa hoore ma, diina goonga ha, diina ka tawata ko ka ɗo ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala reconnaissance jaɓani tagoore nden fof, fii yo rew Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Inna diina inda Allahi al Islam." Ko wiyetee diina ka Allah subhanahu wa ta'ala ko Lislaam. "Wa man yabtaghi ghayra al Islami diinan falan yuqbala minh." Kala ɗaɓɓuɗo goɗɗum ɗo ko wonaa Lislaam, jogitee ɗum diina, Allah daali on ɗum jaɓantaake. "Wa huwa fil akhirati", on ɗon on haray ka laakara, "minal khasirina", ko jeyaaɗo e perduɓe. Haray min salminno on, ko première étape yewtereeji ɗin, so en arii kadi Makka ton e Madina, ko mun en continuer waɗugol yewtereeji ɗin e oɗo umra meɗen. Denndaangal seeniiɓe umra on ɓen fof, yo Allah newinan ɓe dewe ɗen, jaɓana ɓe. Ɓe seenaaki ɓen, tawa no jogii anniye argol, tawa ko moyen on mankiri ɓe, Allah okkor ɓe moyen on, kamɓe kadi ɓe waawa seenaade. Ɓe tawata ko on ɗo mum ino fewtoyi Las Vegas ma nokku o. Ɓernde nden fewtiraake ɓen ga, yo Allah yiilu ɓernde nden nde arta ga kañum kadi. Amin. Yo ressource o, iimaanu e peewal e kulol Allah. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.